jama. Mi yangan ɗum, mi yangan to, mi yangan to ko jom jikke yangante. Mi yangan to, mi yangan to, mi yangan to ko jom ɓangu yangante. A holli lango giggol wana ngayngu. A holli lango giggol wana jamfa. A confirmi ngo giggol e ɗe jikke. Mi validante ngo giggol ka nder ɓernde. Eyo wayyo, eyo lele. Eyo ndaare ko jom jikke yangante. A holli lango giggol wana mile. Mi andinte ngo giggol wana kumpa. Ana boray lan kayata, ana boray lan. Ka bondu giggol mi chéri an, ana boray lan. Jemmelodi ɗo on ɗon ko giɗo yonɗo. Umu Soyo, Umu So a jarama. Mi waccay on, mi waccay on, mi waccay on ko jom barke waccay mi. Mi yangan to, mi yangan to, mi yangan to ko jom jikke yangante. Mi yangan to, mi yangan to, mi yangan to ko jom ɓangu yangante. Mi inni on ngo giggol fijirtaake. Sa fijiringol mi wondingol gañoyte. Si gañima ɗum docteur ɗo ñawdali. Si gañima ɗum médecin ɗo ñawdali. Ko giɗo ma on ko kanko le ñawday ma. So ñawdima mi wondi a sellay few. Iyo nene ko oɗo mi faala min. Iyo baben ko oɗo mi jomboyta. Mi jombima mi wondi mi teddinte. Mi teddinte ɗo sériyan ɗo ha tedda. Koriyo sa alano mi wondi mi télécharge. Mi watte ka nder ɓernde giɗo. Iyo lele. Ko oɗo mi yanganto. Mi yanganto ko jom jikke yangantemi. Mi yanganto ko jom faamu yangante. Nde selfinde ko fima mi yangantoyi. Nde moƴƴi jikku ko fima mi yanganto. Ina laaɓi reedu, ina moƴƴi mbaadi. Ko fima mi yanganto. Ko fima welata mi yo. Ko jom barke jokkay mi. Mi yanganto, mi yanganto, mi yanganto ko jom jikke yangante. Mi yanganto, mi yanganto, mi yanganto ko jom ɓangu yangante. Assalamu alaikum, musidɓe ndaroɓe Jama TV, mi salmini on goto kala inde mum nden e yettore mum nden. Mi salmini neniraɓe ɓen, babiraɓe ɓen, kotiraɓe ɓen e jajiraɓe men ɓen. Nawnuɓe ɓen Allah jeytinan ɓe hoore jam moƴƴere, sokaɓe ɓen Allah ɓe yaltu hara ɓe wattali ko soki ɓe, ko ɓe ala ka golle, yo Allah korɓe ko ɓe golla, marɓe golle ɓen ken kadi respectu patron ji ɗi. Mbuɗɗin ɓeyde hande kadi en hewti ɗo e nder Jama TV ɗo e Cité Ensemble Wakam. Enen e DJ Bouba. DJ Bouba noon hande kadi hino ardi e émission keso. Normalement, ɗen duwanomo annonce de avant en fuɗɗade, jama on consomme mo taw si fuɗɗode, mais ko surprise o ardi. Hande mi ardanen ɗo e émission mana ɗon hoore mon, ko honno émission on wiyete, ko Emba mi niisi si mi anduno. Emba mi niisi si mi anduno mo be ka nder suudu mum, hino wonde mum ka nder suudu. Est-ce que on faami? Emba mi niisi si mi anduno. Ɗum no firti piiji buy. Si Allah jaɓi, e nder émission on en développay. On faami? Kala noddowo, o nodda, o wowla. Emba mi niisi si mi anduno. On faami? Parce que ko ɗum ɗon woni hande émission men on, ko non o wiyete Emba mi niisi si mi anduno. Mi sikki noon suudu kala suudu hino mari ɗum, walla tagaaɗo fof tagaaɗo hino mari ɗum e nder wonki mum kun. Piyun kun watta haa gayna, nisita, tawa sa annduno a wattano kun. Donc haray mi jonna on numéro téléphone on ko 78 116 82 38 woni numéro télé on direct. Donc, emba mi ni si mi annduno, hiɗon anndi fewndo ko e julde donkin fewnduɗen. Hannde woɓɓe juuli, yo Allah hokku ɓe baraaji julde nden. Yimɓe ɓe juulaali ɓen kadi, yo Allah wanu ɓe julde janngo, tawna ɓe, julna ɓe hoore jam moƴƴere e julde donkin en. Pulon ful tawi julde donkin ka wonɗen ɗo ɓen ni Tabaski. Donc, emba mi ni si mi annduno, ɗa anndi exemple, mi artora ka worɓe, ɓeyngu ma hino fewjana ma huunde ka feet ɗo. O nodda ma, o inna koto, a, miɗo faala yen waɗir ni ka juldeere ɗo. An gorko on yi'a ɓay ko an jombi mo, o fewjanii ma, inna a watta ko o wi kon. Est-ce que on faami? Yaha noon haa juldeere nden feƴƴa. Jooɗoyeɗaa noon, miijitoɗaa par rapport ko wiinoo taw waɗu kon e ko waɗɗaa kon an. Tawa ko sinda sa waɗaano ko ɗum ɗon ɓurno moƴƴude ma. Ça veut dire, haray a niisi, si a annduno, a wattaano. Ɗum ko gorko on. Rewɓe ɓen kadi e men, no woodi rewɓe ɓe annduɗaa hoore ma kadi ɓe feppondirta e moodi maɓɓe. E fii ka ñoongooji, ka soodo conci, ka soodo paɗe, ka soodangol fayɓe ɓen, ka heɓugol baalingi, ka rongol heɓugol baalingi, fop hara haala hoyno toon cewkoy. No woodi worɓe woɓɓe goo, ɓe yahay ɓe soodoya tissu maɓɓe, ko an anndi ko mbasin, ko an anndi ko wax. En tout cas dal, hara ko kamɓe yehi soodoyi, addani ɓeyngu maɓɓe. Debbo on inna, mi memata. On lanndaaki lan si soodɗon. Wona sabu haa an e gorko on yeddondiron, hawre ara hakkunde mon, juldere nde ronka feƴƴude, no farira ɗon non hakkunde mon. Jooni non juldere nden feƴƴi, woni ñande julde, bimbi julde e bimbiti julde. Est-ce que a faami? Yi'oya non goreejo ma walla goɗɗo goo rek no ño'i sifa kon ko moodi ma addanno ma. Hara no laba, hino yooɗi, yiɗo wo no welti. Joɗɗa non an tun. Ça veut dire a wolanta moodi ma direct. Mais ko neeɓi wo, ko neeɓi wooday mo wolanɗa, inna, "A, min dal, mi niisi, ko hanno mi jaɓa ko moodi an addanno lan ko. Si mi annduno, mi jaɓayno." Donc, ko ɗum addi o émission mo mi inni on ɗo, Emba mi niisi si mi annduno. Ɗo nganndi no doga ka nder galleeji. Ko partout noon, worɓe no salanoo ɓeyngu mum. E ɓeyngul ɗin kan kadi, hino salanoo moodi mum. Donc, mi sikki tun goɗɗo noddi, mi sikki goɗɗo noddi. Allo? Allo, oui. On jaaraama. Jaaraama, na alaa toon? Alhamdulillah, innde nden e ka noddu toon? Minen ko Mouhamadou Hasmi Sow jooɗo ɗo Ouest Foire. Waɗu Hasmi Bari, yandi mi jeejii ma. Yee, Bari on moƴƴa, Bari on moƴƴa. En tout cas, ko Bari ɓuri moƴƴude ka aduna ɗo de. Bari on titi, yette Bari jogo abbe mi sifano histoire mo wujji ɗo hannde baali titi gun galum gotum seeɗa ɓe piya mo ɗo haa ɓe wara mo sinano menen ɗo. Har ɗon lanndayno fii makko. Har ɗon tawa ka? Non, non, mi walliti mo, menen walliti mo. Sina ɗum tun ɓe gaynayno fii makko. Ko ɗum noon min har ɗon ɗon ka? Mi wallitini mo de, min ar men tawi mo. Hari ɗon ɗon ka, walli hari on alaa ɗon. Min ko ɗum noon mi lanndi. Non, menen min ar men tawi ɓe anndi ɓay menen min nani Pulaar on, e anndanɗaa hoore ma, o yii men tun, o inni, o tawi ko min Fulɓe, o tawi o noddu men, o inna faabee lan, faabee lan, sina ɗum tun ɓe waray lan jooni. On faabi. Min tawi yo mi wallito mo ɓay ko min haala wooto, tan min acci ɗum e ayɓe ɓen kadi quoi. Monsieur Sow. On faabino mo walla on faabanooki mo? Min faabino ɓe de, anndi rek. Non, accu tun, jooni a woli argument ma o, accu min kadi mi jaabu ma ka. E on yette Barijo ɗon. Lanndi mo tigi tigi ko hombo neyi mo. Si tawi woni o laaɓani ma tun, o yetto ma ko Yette Sojo neyi mo. Yette Sojo, Yette Sojo si neyi goɗɗo. So laaɓani mo, o yetto ma ko, so laaɓani mo, o yetto ma ko Yette Sojo neyi mo. Awa, ella, laaɓay ko ɗum ɗo. Min ne mi salmin on vraiment, émission on no foti moƴƴa. Merci beaucoup. Albarka boy. Ok, mi weltike nani. Ah, on jaaraama. Ok. Ko noon tigi woniri, on nani, Monsieur Sow, ko woni e tooñde Yette Bari ɓen, ko min noon miɗo anndi Yette Barijo so wujji tun, haray ko Yette Sowjo woni ko ne'i mo. Donc, émission on, emba mi niisi, si mi annduno, ɗo e Jama TV, enen e DJ Bouba, haray mi salmini on fof, mi lanndike si ɗon e jam, e numéro téléphone on ko mi haara non non, ko 78 116 82 38 pour yen participe. On anndi naane min non, e gorko on o sooda e conci ɗin, o adda ka suudu, hara o waynaaki ɓeyngu makko, ɓeyngu makko inna faalaaka. A faami, yahoya non haa feƴƴa, o yi'a goɗɗo goo no watti tawa no labaa. O nodda goro e makko, en tout cas, walla haala wela tun, o yi'a to ɓe, "Ah, min si mi annduno, e mi ƴettayno ko moodi an jonni mi kon, emba mi niisi." Ko ɗum mi waɗi si mi addani en o émission emba mi niisi. Mi ara kadi e mon. E no woodi worɓe ɓe anndaa hoore ma, ɓeyngu maɓɓe yahay sooda piihoy adda ka suudu, tawa ɓe. Ɓen na naatata. Ko soɗɗaa kon naattaa ɗo. Pour honɗum? Parce que a waynaaki lan. Sa lanno lan, a sottan ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Est-ce que a faami? Sa lanno lan, a sottan ɗum ɗo e ɗum ɗo. Wona sabu haa waɗa si ɓe haɓay kamɓe ɗiɗo. Jooni noon, si yehi haa feƴƴiti, gorko on kañ no waawi yaade e suudu goo weldiijo mum walla suudu tun goɗɗo mo yehi ka mum ni tun, o yi'a sifa ɗum ɗon no laba. En tout cas, o yewta debbo on no gasa, walla, en tout cas, do wooday mo o yewti, o inna, "Ah, min de ɓeyngu am men waddi, kono mi niisi, sabu si mi annduno, mi accayno ko o addi kon o waɗa." Est-ce que on faami? Émission on emba mi niisi, si mi annduno ko ɗum addi mo. Donc, sen feƴƴi ɗon, musiɓɓe, e jentite moƴƴa, temji ɗi mi woni on addande en ɗin. Emba mi niisi si mi adduno, no addi concept buy. Enen ɓe voyage ɓe arɓe étranger, hiɗen jooɗi ɗo, piiji buy hino mankani en ɗo, no mankana en kadi. No woodi woɓɓe e men ɗo, hara ɓe gollata, ɓe hoɗata, ɓe hootata. Ɓe gollata, ɓe hoɗata, ɓe hootata. Honno waɗi si mi inni ɗum? E yaafoɗo mi no moƴƴa e langage on no mi woni e wowlude non, kono so on ƴettiri hakkille mon ɗen, on annday ko mi woni e wowlude kon, koko waɗi important e koko mari sens e men. Enen Guinéen ɓen, ɓay ko enen mi woni waɗande o émission. No heewi e men arayɓe ɗo, Allah hokkora ɗum mbuuɗi. Fewndo. Allo? Allo? On jaaraama. On jaaraama koy. Na alaa to? Ko jam tun, inen e kanal to. Bon, d'accord. On tigi liggo fewndo ka woni jeune jo ɗon. O ƴama, o jomba. Allah lan ɗon uttata mo arkise. Mais piiji ɗiɗi perdinay mo. On faami, piiji ɗiɗi perday e nder golle makko ɗen. Goo goo, o wonay ɗo mo heɓude, o tewto ñaamugol watto. O sotta ɗo leydi, o darna ɗo suudu, pour si tawi woni doole lanni, ka heɓa ka o naata. O ƴetta mbuuɗi, o envoya Guinée, walla o immo, o hoota, o préparo, o darna. Pour honɗum? Ñande doole lanni, golle alaa, ɓanndu metti, o immo, o hoota, o heɓa ka o wona. Si Allah okkori mo jiidi, tawa ɓe o jiidi, waawa mo dépensude. Est-ce que on faami? Ɓe watta. Donc, jooni no yaha noon haa doole ɗen lanna. Golle alaa. Ka hoɗata ɗon, a alaa ka hoɗa, parce que a alaa suudu. Luwaasi a waawataa ɗum yoɓtude hannde kadi. Guinée ka jeeɗaa ɗon, wiiɗaa ko ɗon woni ka mon, iwɗaa ɗon, a préparanooki ton, alaa ka hoota. Ça veut dire ko ɗum waɗi si min ni a gollataa, a hoɗaɗaa, a hootataa. Mo gollaali, ko honno o heɓirta ko yoɓira luwaasi? Fewndo ko gollaynoɗaa, mbuuɗi maa ɗin, a noosirii ɗi, a soodaali terrain darnuɗaa. Fii honɗum? Préparagol hoore maa pour maa an e ɓeynguure maa nden. A waɗaali. An ɓanndu maa ndun weli, a golli, a ƴettaali mbuuɗi, envoyiɗaa ka men, walla immiɗaa yaaɗaa waɗɗaa hay ko cuuɗo chambre ɗiɗi walla chambre tati. Jokka fija jala tun, soodugol conci labaaɗi, luwa appartement labaaɗo. Est-ce que on faami? Wona ɗon, yaha non haa doole ɗen lanna. Ka yoɓaynoɗaa 100 000 francs, tawa jooni a waawataa yoɓude hay 10 000 francs. Si ɗum ɗon feƴƴi, ko honɗum jottoɗaa wi'a? Ko emba mi niisi, si mi annduno. Ko ɗum wiyata, emba mi niisi si mi annduno. C'est vrai. Haray a niisi, sa annduno, a wattano ɗum. Jooni noon buy men no ɗo, sa conseil ɓe, ɓe jaɓata fewndo ko wolanta ɓe ɗon. A faami, sa conseil ɓe fewndo ko ɓe woni heɓde mbuuɗu ɗon, ɓe innay kaari no yawi mi, no wawi so tawi woni o ɓuran annde no mi woni heɓde mbuuɗu ande. Musidɓe, haray lan faala yo noddu ka 78 116 82 38. Enen e DJ Bouba ka emba mi niisi si mi annduno. Parce que ko ko mi woni e wol ɗo, e piiji buy hino nder mum. Mo bee sino mari ko niisi ka nder suudu mum, on tigi nodda. O inna, "A, min dey, mi niisi si mi annduno." Mi lanndoo mo, o inna huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari. Parce que no woodi woɓɓe sertuɓe e ɓeyngu mum, ɓe niisita ko ɓe sertani e ɓeyngu maɓɓe ka. No woodi sertuɓe e moodi mum, ɓe niisita ko ɓe sertani e moodi maɓɓe ka. No woodi fokkitunooɓe voyage mawɓe mum ɓen innata yahu. On tigi immoo yaha. Voyage on bonira mo, o niisita ko yeddanoo mawɓe ɓen. On faami? No woodi ɓe anndanɗaa hoore ma fii ka jombugol, mawɓe ɓen innete jombuɗo. Mi sikki tun goɗɗo noddi. Allo? Allo, on jaaraama. On jaaraama goy. No alaa toon? Ko jam tun, innde nden e ka noddoton? Golle ɗe no yaade? Yedde Allah. Innde nden? Eyi, Jeynaba Diallo. Jeynaba Diallo, honto no nodduɗo ɗum? Wakaama. Wakaama. Eyi. Woy Jeynaba Diallo? No wayi toon, juldeere nden no fokkiti e jam? Fokkiti e jam, alhamdulillah. Onon le? Golle ɗen kono no yaade? E yettude Allah buy Jeynaba. Ɗon jenti ko Wakaama woni noddude. Awa, awa, ɗon jenti émission o ka. Min jenti émission o. Awa, fewndo alaa hay fus ko joɗɗo wi ɗon emba mi niisi, si on annduno. E ni saar ɓay lan mari moodi, moodi an weltini lan ka juldeere ɗo, weltini lan min e fayɓe an ɓen fow, lan weltaniiɓe. Wallahi. Ah, mi heɓi conci julde, mi soodanaama dammol. Fayɓe am ɓen fof heɓi conci, ko lan weltaniiɓe. Allah ɓeydan ɓe jawdi ndi. Allahumma amiina. Eyi, haray ko ɗum mi yiwno, ɓay mi yi on ɗo weltanagol, ko on ɓeyduɓe weltanaade. Ok, on jaaraama, mi weltanike ɓe kamɓe kadi, yo Allah ɓeydu ka ɓeydu. Alhaji Amadou Korobali Diallo ɓe innete. Alhaji Amadou? Korobali Diallo. Korobali, d'accord. Eyi, salmini on. Weltanee lan ɓe ɗon moƴƴa. Ok, ɓe weltanaama nani? Eyi, on jaaraama buy. Ok, voilà, ko ɗon tigi woniri, o nani Jeynaba Diallo depuis Wakam, kamɓe ɓe noddi, ko ɓe inni, hay fus si alaa ka ɓe niis ka maɓɓe, parce que moodi maɓɓe waɗi ko duwa kon. Est-ce qu'on faami? Soodi baalingi, soodi conci ɗin, soodi paɗe ɗen. Est-ce qu'on faami? Vraiment, alhamdulillahi rabbil alamina, ɓe weltanaama. Allah ɓe juulu e jam moƴƴere, enen e maɓɓe kafiden julde nden. Donc, ko noon tigi, no mi haalrani on noon, iɗon anndi émission Emba mi niisi, si mi annduno. Mo kala si jooɗike, miijitike ka suudu mum, e par rapport no mi woni e wolde noon, o annday émission on yahay haa ka nder suudu makko konkana mo. Parce que enen fof mo bee no woodi piyun ko nganndanɗaa hoore ma ko waɗɗaa walla ko waɗɗaa, tawa a jooɗto haa niistaa fii makko. On faami ka, ko ɗum addi émission Emba mi niisi. Donc numéro téléphone on ko 78 116 82 38. Mi sikku tun e yahay ka régie ndaare sen heɓay toon clip gooto. Enen e DJ Wuri, waɗanan ɗon clip welɗo ka émission Emba mi niisi, si mi annduno, enen e DJ Bouba ɗo e Jama TV. Musidɓe wonɓe ndaarde Jama TV, enen e DJ Bouba, émission Si mi annduno, Emba mi niisi. E ɗo e Cité Ensemble Wakam, mi salmini on gooto kala innde mum nden e yettoore mum nden. E hiɗon anndi, wonaa ko sansata si DJ Bouba o ari ñande o, ñande o arday e système goɗɗo goo. Donc, numéro téléphone on ko 78 116 82 38. Si mi inni on 78, waɗon 116 82 38 pour no waawen faamondirde si tawi mo bee no mari ko honɗum o niisi ka suudu makko, parce que mo bee no mari ko jooɗotoo tawa no miijitii, hara si tawno hanki wonno hannde, o wattaano ko waɗnoo hanki ko. O nodday faamondiren. Est-ce que on faami? Kadi miɗo torii mo bee ka wontiri, e si giɗo maa on haalanii ma huunde, min naali a jaɓunde 100%, mais miijito si saloɗaa nde. On anndi min naali a jaɓu, min naali a salo. Sikki tun goɗɗo noddi, mi namo ɗon. Allo? Allo? Oui, allo, on jaaraama. On jaaraama, naala toon? Yettude Allah. Awa, innde nden e ka noddoton? Ngo Mamadou Lamarana Diallo. Mamadou Lamarana Diallo, ko honto noddoton ɗo? E noddere e Dan. Na? E noddere e Benet. Ok, Mamadou Lamarana, ɗon heɗi émission men Si mi annduno? Na? Émission Si mi annduno ɗo ndaarde mo ka? Ah, bisimilla. Allo? Ah, allo? Iya, question. Allo, Diallo? Ok, ko noon tigi woniri. Mi sikki tun musidɓe wonɓe e ndaarde Jama TV, enen e émission Si mi annduno, Emba mi niisi, e DJ Bouba ɗo e Jama TV. Mi faala si tawi woni ɗon heɗi émission o, ɗon faala noddude, nodde. Mais so on noddi, on puusay takko télévision mo wonɗon e ndaarde on, e haa gaynen yewtude. Parce que so on inni on ndaara e télé on, on waaway nootaade téléphone on, waawataa yaadde. Kono ɗum hatta yaada, si ɗen yewtude, no waawi wonde son on atto hewde ka télévision avant himo hewa ka téléphone. Est-ce que a faami? Donc, ɗo yo innu o hewti ka téléphone, tawa feƴƴi ka télévision. Donc, ko ɓuri kon fof, ko ya potto télé on tawo, si fuɗɗa nootaade. Mi namo ɗon. Allo? Allo? On jaaraama? On jaaraama de. Awa, innde nden? Mamadou Bassirou Diallo. Mamadou Bassirou Diallo? Ɗo e Medina. Ah, Medina, oui, Mamadou Bassirou, ɗon jenti émission men Si mi annduno. Miɗen. Awa, ko honɗum wiɗon e makko? Voilà, ɗum Mariama. Na? Mariama Kankalaɓe. Mariama Kankalaɓe ka? Aha. A hokki mo hombo yombo? Aɗa wiwraɓe yo. Kani Alpha. Na? Allo? Allo, allo? Ok, mi sikki tun o yehi. No mi worani on non, haray émission men on, Si mi annduno, Emba mi niisi, il faut hettoɗo mo moƴƴa faamon ko honɗum woni objectif makko. Parce que tagaaɗo fof tagaaɗo no waawɗa wonide, on waawa wonide, no woodi ko jottoɗa haa niisita ka nder suudu ma. Est-ce que on faami? Ça veut dire, goreejo ma no haɗa ma huunde, saloɗa nde haa waawa, so tawi woni on haɓa e mum, yahoya noon haa feƴƴa niista. Baaben ma no waaw ma haɗde huunde, saloɗa nde, yaha haa feƴƴita, niista. Comme weldijo ma, walla ɓeyngu ma, no waytata ɗum fof. Mi sikki tun goɗɗo konki kadi. Allo? Allo? Bon, donc o yehi, oɗo ko Yette Sojo, Yette So ɓenni. Voilà, janngo ko julde, Yette So ɓen ɓe waɗa doy e baali ɗin. Parce que eɗon anndi, affaire tew on, yo ɓe juɗu haa ɓennda, si ɓe nafo tew on, na ɗum moƴƴa e maɓɓe, kamɓe Yette So ɓen. Haray en salmini ɓe gooto kala ka ɓe woniri. Mi salmini ɗo Dj Mamadou Camara depuis Wakam, Dj Bella Dioli, Ibrahima Diallo e Ibrahima Diallo de. E Ibrahima Tayer kañ kadi mi salmini mo, mi salmina ɗo kala e connectiɗo ɗo e Jama TV. Mi salmina Jan Diallo Wakam e Alphajo Dijo, Wuri Kindia, on fof on salminama. Mi salmina kadi ɓe Ngor, Almadi, fof ɓe salminama, wano Aliou Diallo, madame makko Binta, Boubacar Bari, e Dalanda ɓeyngu makko, Saybatu Bari. Mi salmina fayɓe fof ka galle toon. Mi salmini kadi wano Aïssata Sylla en fof. Allo? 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 Allo, allo? Allo, on jaarama? On jaarama. Awa, innde nden e ka noddoton? Ha? Innde mon nden? Allo? Woy, wiimi ko honno innete ɗon? Ok, musidɓe, si tawi woni on noddi, no mi woni nan non, on puusay ka télé. Parce que on wawata heɗade lan ka télé, heɗɗon ka téléphone. Il faut muño ɗon taw ka télévision, ha gayne ka téléphone. Goɗɗo kadi noddi. Allo? Allo? Allo, allo? Ah. Voilà. Iɓe faala participer kono no manki parce que ɓe nodde ka téléphone, ɓe heɗo ka télévision. Te wawata marsude, on puusa e télé on seeɗa si wawen yewde. Goɗɗo kadi konki. Allo? Allo, on jaarama? On jaarama. Awa, innde nden e ka noddoton? Ko min Fatou. Fatou, honto ɗa noddu ɗo ɗum? Fatou Ngor. Fatou, no wayi, ɗa e jam? Ko Bari. Woy, ko Bari, woy. Ko honɗum fewndi? Allo? Ok. Donc noon kadi reweten kadi salminen Hawa Bari depuis Ngor, kanko e moodi makko. E ɓeynguure nden ko won ton ko fof, ko noon woniri, iɓe nodde, ɓe wakkili kono. E taway ko réseau on woni ko woni tardinde ɓe seeɗa walla heɗagol télévision on haɓɓito kadi noddora ka téléphone. Ɗon kadi tardina en seeɗa. Bon, musidɓe, no mi wowliri noon, e fewndo hannde, ka fewndo ɗo ni, ko niisinta tagaaɗo fof, o inna si mi annduno, ko so salike fewjaneede. Hina noon fewjoɗe ɗen ko fof kadi jaɓata. Ɗon kadi mi précisa parce que woɓɓe ɓe sikka jooni kala ko fewjanaɗa kadi ko ya jaɓu. Non, no woodi fewjoje kadi ɗe jaɓetaake. Est-ce que on faami? No woodi fewjoje ɗe jaɓetaake. Mais no woodi ko anndanɗa hoore ma si tagaaɗo wolaniima, balaaɗe ina o woye, goɗɗo noddi. Allo? Allo? Allo, oui. On jaarama? On jaarama. Awa, innde nden e ka noddoton? Na? Innde mon nden e ka noddoton? Ko Wakam waɗi, innde nden ko Souleymane. Souleymane, no wayi no ɓe Wakam ɓen, iɗon e jam? Nala toon. Eyi, onon le toon? Jedde Allah. Bisimilla, ɗon jenti émission men on, débat on ka? Allo? Allo? Woy, woy, mi anndi ko Wakam. Wiimi débat on, emba mi niisi on, si mi anndi, on anndi wonɗo? Eyi, ɓe fof ɓe jam. Onon le? Ko jam tun? Ok, mi sikki tun, bon. Ɓe ɗo heɗagol amen ngol no acciri seeɗa. Donc, mi faala, si tawi woni on noddi, on puusay téléphone on seeɗa. On faami? On puusay télévision on ɗo, mi faalno wiide. So on noddi ka téléphone, si fuɗɗike sonde tun, puuse télévision. Itton gite mon ɗen ka télévision, hinɗon téléphone mon on pour en waawa yewtude. Donc, haray mi salmini on gooto kala innde mum nden e yettoore mum nden. Mi salmini kala wonɗo e ndaarde Jama TV. E numéro téléphone on ko 78 116 82 38, ɗo e cité Ensemble Wakam. Donc, haray ko non woniri, emba mi niisi on no woodi ko firti piiji buy. E wonɓe ndaarde ɓen kadi, si tawi no woodi ko tuusi on ka nder ɓernde, ko anndanɗon hoore mon ɗo niisiti. E onon déjà feƴƴi e hoore mon, kono mi faala noddon, participe on, tawa on conseil woɓɓe goo sifa ɗum si heɓii ɓe, hara ɓe jaɓaali, ɗum ɗon doga e hoore maɓɓe. Est-ce que on faami? Hara ɓe jaɓaali. Donc, ko ɗum ɗon watta conseil on. Donc, mi sikki goɗɗo kadi noddi. Allo? Allo? Allo, ça va? Allo, allo, oui. No wayi? Ɗum e jam? Ko jam tun, innde nden e ka noddoton? Ko Boubacar Diallo, Wakam. Boubacar Diallo, Wakam, no wayi ɗon e jam? Jam tun, no golleeji? Yettude Allah, iɗon e jam ton? Ko jooni mi yii Jije Bari, miɗo wiimi yo mi noddu. Bisimilla. Ah, ko jam tun, ko hiwragol on tun, émission on no moƴƴi, on anndi ɓaa waɗi émission. Min yo mi noddu, min kadi mi wowla. Bisimilla. Ebba mi ninsi. Yo Allah dandu en go'o. Ebba mi ninsi ko si tawi aade wuuri e ngurdam bonɗam e waɗugol boneeji. E ɗum ko ebba mi ninsi, tuma on tigi ƴoƴoy ko wiyata ebba mi ninsi. Wallahi. Si tawi noon aade o heɓi fondation needi ka makko, o wiyata ebba mi ninsi. Wallahi. En torike kadi Allah, enen yaltuɓe ɓe, yo Allah dandu en ebba mi ninsi. Allahumma amina. E goɗɗo heɓay piiji tati ko ka makko o heɓata ɗum. Naam. E barki. E needi. E gandal. Naam. Aade ko heɓata ɗiɗo tati ko ka makko. Barki e needi e gandal. Barki e needi e gandal ko ka makko tun heɓata. Wallahi. E haray Jiije Buuba e ɗa weltan ko min Boubacar Diallo wokamo oya mo fottaynoɗa Almadi on ɗo. Wallahi mi faami, mi faami to ko mi faami. Ko miɗo anduma moƴƴa mbami émission mi yo mi nodde. Torike Allah, yo Allah o ɓeydan en hakkille ɗen e gandal ngal. Allahumma amin, Allahumma amin tokora. On weltanama. Eyyi. Voilà, ko noon tigi woniri, o nani musidɗo men, nene goto men, weldijo men, mo kafɗen diina l'islam, e no ardiri noon. Emba mi nisi d'abord kanko ko atti wiide ko yo Allah dandu ɗum enen. Yo Allah dandu en emba mi nisi. Yo Allah dandu goɗɗo wuurde ka woni jeune jo ha o nawya, tawa ko gurdam bonɗam o wuuri. Nde mo ya emba mi nisi hara o tampi, feƴƴi. Mi sikki tun goɗɗo noddi. Allo? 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 Allo, allo? Ok, musidɓe, so on nodday télévision on, on puusay koye takko makko. So on inni on ndaaray télé on, noddon ka téléphone, en majjodiray. Voilà, goɗɗo kadi noddi, ndaaren se waawi mo heɓude. Allo? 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 Allo, oui. On jaaraama. Allo? Donc, ko noon tigi woniri, mi sikki tun ko ɓuri ko woɓɓe ɓe nodday, ɓe haɓɓito ko ka wowla ka télévision, kon ko ɗum ɓe wawata jaabade ka téléphone. Ko ɗum atta ha coupure on waɗata, min wawata nantodirde. Ok, haray ko noon tigi mi woliri, o nani tokoran ko woli kon. Tagaɗo yo wuur ha ka woni jeune jo ɗon. Ha o nawya doole makko ɗe lanna, ta ko gurdam bonɗam o wuuri. Ça veut dire o ala e wadde moƴƴere hay fus. Yaha noon ha doole lanna tawa o wawata wattude ɗum ɗon. Goɗɗo konki. Allo? Allo? On jaaraama. On jaaraama, naala toon? Jam toon. Awa, ko homɓe e ko honto noddo toon? Ah, ko Mamadou Lamine wonɗo Wakam. Mamadou Lamine wonɗo Wakam. Émission o no lafa ha. Merci beaucoup, on jaaraama. Min tawtoyo, min noddi, min weltano. Awa, mi weltike min kadi. Ah, on jaaraama moƴƴa noon, mi weltani ka. Awa, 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 awa. Mi nodduno tun yuragol en. Merci beaucoup, mi weltike nani. On jaaraama. Awa. Ok, ko noon tigi woni Mamadou Lamine Diallo wonɗo Wakam, kanko kadi o wi ko émission o woni ko weli mo. Waɗi so noddi, pour yen waaw weltondirande, o weltano en, annden ko fii maɓɓe joƴƴini en ɗo. Si kamɓe kadi ɓe huɓɓini télé maɓɓe, ɓe jooɗike o heure, yo ɓe anndu, ko digi maɓɓe waɗi haa joɗɗen ɗo. Mi sikki tun goɗɗo kadi konki. Allo? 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 Allo, allo? Voilà, on ɗon kadi o kiti, o yahi. Donc, mi sikki tun haray goɗɗo kadi konki. Allo? Ah, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ko homɓe? Ah, naala to? Ko jam tun, innde nden? El Hadj Camara. El Hadj Camara, honto on ɗo noddi ɗum ɗo? Naala to? Yebde Allah buy. Alhamdulillah. O El Hadj. Ko émission o, émission en o wonde fayda hino moƴƴi. Merci beaucoup. Eyi, aray, ɗo anndi ɓuraaɓe ɗa ko wi ko naane. Kala ko yiɗon ɗo ko aduna neɗɗo, ko éducation de base o woni fof. Ka. Eyi, si tawi woni éducation de base o moƴƴi tun, anndu fof moƴƴi. Wallahi. E bobo nin si noon kadi hino heewi, hino heewi ko woni nder toon. Wallahi, wallahi, wallahi. E hino heewi ko, kono calculirɗa fof ko anndu no heewi ko woni nder toon. Ka. Kono ko heddi ko yo Allah wallu en tun fewna en. Allahumma amin. Okka en battane moƴƴe. Allahumma amin, Allahumma amin. Ara on jaaraama, ɓeydutangol yimɓe ɓen kadi wono ɗum ɗo hino moƴƴi. D'accord. Eyi, ɗon anndi o yiite, sa tawi yiite, sa huɓɓinde, ko ndiyan ifata ɗum, ka sa ɓeyditi yiite dow mum, wona ɓurtay, yiite nde ɓurtay ɗum annaade. Wallahi, si yiite huɓɓi ko inta faabore men ndiyan, ko ɗum innete. Awa gasi, jooni noon si yiite huɓɓi, waɗu ndiyan ɗannina. Wallahi. Ko ɗum wano ɓeynguureeji men ɗin hannde, hannde en foti waɗde ɗuma muñal. Muñal woni ɓeynguure. Parce que ɓeynguure, a yiyee ko metti, a yiyee ko weli. Wallahi. Donc, il faut que an jooma ɓeynguure nde waawa muñude. Ko waawuɗo muñude fof waawata jogaade ɓeynguure. Wallahi. So a waawaali muñude, a waawataa jogaade ɓeynguure. Jamaanu ngun hannde, hannde kadi sanjiino. Wallahi. Sanji. Donc, ko heewi kon noon wonaa jamaanu ngun sanji, ko enen e hoore men sanji. Ka. Ok, ara on jaaraama. Merci beaucoup. Merci beaucoup. O weltanaama. Ɗo woni El Hadj Camara, wonɗo ɗo e Wakam kañum kadi. E salminiimo, en lanndike simo e jam. E ko noon tigi woniri, en mbami ni si mi annduno, sifagol mum hino luggi, a waawataa hattinde. E no addi kadi e sifaaji buy. E tagaaɗo no wayi noon, ko ɗum atta embami niisi. Ça veut dire ko ka sikkataano lorrete, goɗɗo haɗa ma, kanko haɗa mo anndi ɗum lorrete, saloɗaa, ko ɗum atta embami niisi. Goɗɗo konki. Allo? Assalamu aleykum. Aleykum salam. Way, no alaa toon? Hiɗon e jam? Way, no marsude? Yedde Allah, ko homɓe? Eyi, ko min Mouhammad Sali, min ñilaawo yeeɗo toɓi Junnguya o. Tawa hiɗa anndi mi seeɗa. Min e Mawdi Wuri wonduno. Wallahi, wallahi. Amadou Wuri Sincuru. Way, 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 way. Ɗo wayi no alaa toon? Ko jam tun, hiɗon e jam? Jam tun, alhamdulillahi. Awa, hiɗon ndaarde télé on no laaɓi? Meɗen ndaarde ko laaɓi, émission on no golli. Min ko Cité Avion ɗo, hiɗa anndi ko boulangerie ɗo mi yeeyta tew. Wallahi, wallahi. Eyo, no wayi no alaa toon ɓeynguure? Yedde Allah buy, yedde Allah buy. Aɗa noddu noon tun salmingol on. Wallahi, mi weltike. Eyi, d'accord, on jaaraama. Ok, merci. Ɗo humpitaade bon ma seeɗa. Eɗen humpitaade seeɗa seeɗa, yedde Allah buy. Eyi, ɓen toon fof no e jam. Eyi, ɓe fof ɓe jam, hiɗen nana. Aɓe salmina ɗum e lanndor tan alaa toon. Goɗɗo kam mo annduɗaa, sa yimo tun, o si waɗi piiji, a nodday mo, lanɗaa si ɓe e jam. Wallahi, wallahi. Eyi, mi salmina ɓeynguure nden fof. Mi weltike buy, yo Allah waɗu jam. Eyi, merci. Allahumma amin. Merci, jaaraama. Merci beaucoup. Donc, ko noon tigi woniri, e ko musiɗɗo an, hoddiiɗo an, mo mi jeyndiri woni ko noddi mi ɗo, wonɗo e liggaade ɗo e Cité Avion. O salminaama kan kadi, ko ɗon mi rewata, mi yaha mi salmina ɓe Junnguyaaɓe, mi salmina ɓe Baɓi, ɓe Dambi, mi salmina kadi ɗo ɓe Deka, ɓe Ley Ndeylo, salminen ɓe Ley Geger, Toku, ɓe fof dal ɓe salminaama. Hiɗon anndi sa inni a kontay nde wootere a juumay. Haray noon mi anni ɓe ko ɓiɗɗo maɓɓe mo Kuye Wareya woni ko jooɗi ɗo. Mi innama ɗo. Allo? Allo? Allo, allo? Allo? Donc ɓee ɗo, hara ɓe écoutta ɗum ɗo. Voilà, mi rewa ɗo, mi salmina ɓe Kuye Wareya ɓen, Puke, Dukuñum, Parga, Dumbuya, Sinthiou Bomma, Kola, ɓe Dantari Bomma, haa Sanaraaɓe naɓi dow fof, ɓe salminaama, ɓe Popowel, ɓe fof ɓe salminaama. Donc, ko siɗɗo an on waɗi haa yo mi kontu, kam mi jeyaa toon. Donc, en salminii kadi ɗo ɓe Diile, ɓe Ley, voilà, Ley Johe. Donc, mi sikki tun goɗɗo konki. Allo? Allo? Allo, allo? Voilà, o yehi. Salminen ɓe Kumadara ɗo kadi, voilà. Ko noon, émission on ko mi niisi wiyetee, si mi annduno. Ça veut dire noon, sa jooɗike ka wonɗaa ɗon, a hettike émission on, an tigi wooday ko cukkuma ka nder ɓernde, parce que haray no woodi piyum ko wannoɗaa avant hiɗa waɗde kun, hara goɗɗo haɗiino ma. O inna ma ta waɗu ɗum ɗo. E waɗa ɓernde, waɗa ko haɗu ma kon. Suite on ko honɗum? Ko si feƴƴi, jooɗoyɗaa noon, niisitaa. Niisitaa, inna si mi annduno, mi wattaano ɗum ɗo. Donc goɗɗo noddi. Allo? Allo? On jaaraama. Allo, allo, oui, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Allo? DJ Bouba. Naam, ko homɓe? Karamoko Mamadou depuis Telimile Hoore Weli. Winda Jaabo. No wayi? No wayi ɗon? Alhamdulillahi, meɗen e jam Telimile ga, émission on no laaɓi ga, no laaɓa, jama fof no ndaarde, wallahi fof no welti. No winda giɗo an on, no wayi ton, hiɗon e jam? Hakkunde ñalla, menen nabaali men ñaami, men ñaami ɗo nagge men waali ɗo men ndaara. No marama ɓeyngu an waɗɗon e boboɓe? Teddungal ma kadi mi jombi. Ka. Awa, awa, yo Allah moƴƴin, yo Allah moƴƴin. Allahumma amina. Vraiment, mi weltike buy, Karamoko Mamadou Winda Jaabo. Mi weltike. Émission o no laaɓi ga, e men ndaarde ga, wallahi no laaɓi poy. Hein? Mo ndaarede partout fewndo, men ndaarde ga, surtout Telimile ɗo, men ndaarde ga no laaɓi fos. Wallahi, mi salmini ɓe Telimile ɓen fop, na o ma o, mi salmini Tijjani Sofejo ma on e baabe makko e yumma makko e nene goto makko ɓen fof, vraiment. Wallahi, min jooɗi ka salon an ɗo, min suiva on ɗo no laaɓi pos. Wallahi, mi weltike, mi weltike buy, on jaarama buy. Ok, haray mi hiwrike ɓe Dakar ɓen fop, wona o ma o kala nan ɗo ito an antilam, mi hiwrike boobo, kala inno o baaba, kala inno o sereji ɗin fop. Mi hiwrike fop. Awa. Fans club an on Bari, fans club an on Jije Bela, fop mi hiwrike dal, hay gooto mi accaali. Merci beaucoup, Karamoko. Wallahi, miɗo hiwro Karamoko Dumbuya. Awa. Ah, hiwro Paykun Sare, ɓe fof dal, hay gooto mi accaali. Way Karamoko, hanki mi fotte goɗɗo, o landike lan conseil, Karamoko arta Dakar de, mini mi andaani taw. Wallahi, fewndo ni miɗo ga taw nani, miɗo ga. E, a faala men waɗde grève? Non, mi aray, mi aray, mi aray, si Allah jaɓi, miɗo ga. Awa, yo Allah moƴƴi. Ka wontira o, yo Allah ɓeydu. Allahumma amina. Wallahi. Allahumma amina. Vraiment. Non, émission o no laaɓi ga, vraiment, on jaarama, on jaarama, émission o no laaɓi ga. Non, mi weltike, henani lan kadi, so tawi woni, a woni Telimile Centre, a noddi, a holliti men émission no laaɓi, haray miɗo anndi ko goonga. Si laaɓaano, a woltaano. Vraiment, mi weltike moƴƴa. Wallahi, wallahi. Jento, jento, jento ɗo annda meɗen heɗaade no laaɓi ga poy heewi. A nani? Si laaɓaano, a woltaano. Vraiment, mi weltike moƴƴa. Wallahi, wallahi. Jento, jento, jento ɗo annda meɗen heɗaade no laaɓi ga poy heewi. Super, super, super. Laaɓi ga fof. Wallahi, super, super. Ok, min ni on merci, bisous, bisous. Kamɓe Telimile toon fof, mi salmini gooto kala innde mum e yettoode mum. Voilà. Wonno Karamoko Mamadou Winda Jaabo. Hiɗon anndi, Pullo Fuuta wi'i, giɗo ma ko e ɓaawo ma. E Karamoko, ɓay o wi lan ka écran nandi, o waawaali jooɗaade haa o nodda téléphone on ɗo, o anna en vraiment himo siiwde. Donc, o weltanaama, neɗɗo moƴƴo. O invitino lan kadi ka makko, mi yaano, mi nooti. Woodi ko waɗi, fof fulletaake. Kono noon himo weltana e wonɓe toon ɓe fof. Donc, ko ni watten kadi, ndaaren so tawi woni, en heɓay kadi clip gooto, ndaaren, ɗo e Jama TV, Cité Ensemble Wakam. Émission on ko wiyetee ko Emba mi niisi si mi annduno. Wota gooto noon jaɓu ɗum ɗon, watta e hoore mum. Si tawi waɗiino, wota jaɓu. Haray ma en ka régie ndaare sen heɓay clip goo. Voilà, musidɓe wonɓe ndaarde Jama TV ɗo e Wakam Cité Ensemble. Mi salmini on gooto kala innde mum nden e yettoode mum nden. Donc, no woniri noon, eɗon anndi émission men on ko Emba mi niisi si mi annduno, woni ko wonɗen waɗ ɗo. E no ɗuuɗi noon façon, no siforɗa o kadi ko noon woniri. Emba mi niisi, donc, mi sikki tun goɗɗo noddi. Allo? Allo? Allo, allo? Allo? Donc, haray o yahi taw, voilà, wonɓe ka kadi au niveau de international, ɓaawo Sénégal ɗo, sa faala nodde pour ya participe ɗo, a waɗay +221, waɗa 78 116 82 38, +221, waɗa 78 116 82 et 38. Karamoko Winda Jaabo ko ɗum noddiri ɗo nane, ko woni Telimile Centre, e ɓe mantano men ɗo, ɓe ñaami nagge. Hoore mum yonayo. Donc voilà, musidɓe, no mi wurrade on noon, Emba mi niisi si mi annduno, no firti piiji buy. Hiɗa nodda gore ma, inna hiɗa faala ƴamde kaari. O inna ma ta ƴammude. Accu. Huunde kaari, huunde kaari. Saloɗa. Forsa haa jomba mo. Heɓoya noon problème ko wino kon. Jooɗoɗa nista. Hiɗa faala sagata. Yeɗɗa gore ma, o inna ma ta naatu ɗon. Saloɗa, etoɗa haa jombeɗa yahoya, haa heɓoya problème. An tigi annda ko wonno kon ko ɗum ɗo, jottoɗa ina emba mi niisi. Ɗa wona jeune jo. Waɗa piiji ɗi anndanɗa hoore ma, Allah yiɗa yarlaaki. A faami, giɗo ma, walla hoddiɗo ma, walla neɗɗo titun o yiya ma on, ko wonɗa, o nodda ma, o inna ma musiɗɗo, accitu ko ko wonɗa e waɗɗo ni, moƴƴa e ma, moƴƴa kadi e leñol ngol. Yi'a hoore ma, wasi tawi woni kanko mo ɓurma annde ko honɗum fewndi. Saroɗa, yahoya noon haa feƴƴa. Est-ce que a faami? Nista, tawa niste nafata. Donc, so yimi yewti o wondema, wona ko fewjanoɗa fof salotoɗa, na noon kadi ko fewjanoɗa fof kadi jaɓata. On faami? E fewjoje ɗen, no e nder fewjoje ɗen. Andi goɗɗo no fewjane, an kadi hiɗa fewjino. Par exemple, hiɗa waawi waɗde ɗo huunde, goɗɗo ara inna ma, "Accu mi fewjane, ta waɗ ɗum ɗo." Mais tawi mo mi watta, walla mi waɗay. Ça veut dire, wimo tun awa fanka. Décision ma on hono waɗi tamo, an kadi ya fewjinoɗa e goɗɗo go. "Ah, min de miɗo faala waɗde huunde kaari, gore an kaari wi'i lan, wota mi waɗu." Ko honɗum wiɗa? Wonno sa heɓi ɗiɗo walla tato, e ɓen ɗon ɓe heɓuɗa tatoɓe par rapport e kanko wowɗo ma ta waɗu on, a anday ɗon ko honɗum hakkil ma ki wawata jokkude. Est-ce que on faami? Parce que goɗɗo so feggike o yani, hunduko makko on fusi, so o immike o yehi, so wonoyi duuɓi 10, so o arti ɗon, tuma o fewnti ka feggi ɗon fof, o anta fi feggande nden. On tigi antay de. Ko neeɓi o, ko neeɓi, on tigi antay. E Pullo Fuuta wi ko moƴƴere woni yaawetaake annditeede. Moƴƴere nde woni yaawetaake annditeede, mais waɗaaɗo ko boni wo, ko neeɓi wo, ko neeɓi, on tigi annditay. Donc, haray noon, musidɓe, e ko mi conseil ta en, en fof e o émission mo anndanɗaa hoore maa ko kanko wiyetee Emba Minisi, si mi anno ko e participer makko. Goɗɗo kadi noddi, ndaaren sen heɓay mo. Allo? Allo? On jaaraama. Jaaraama de. No marsude seeɗa? Awa, ko hombo woni noddude ɗum? Ko homɓe? Na? Allo? Allo, oui, ko homɓe? Oh, donc, hiɓe heɗaade, mi sikki tun hiɓe ndaarde ka télé on, wawata marsude. On accita e ndaargo télé on, so on desdi noddugol ngol, aron, waɗen yewtere men nden haa paron, yahon non continue ndaarugol télé on, na ɗum wawata marsude. Ya ndaaru télé on, heɗoɗa ko woni feƴƴude ka télé ton kon, heɗoɗa ka téléphone ma on, ko wonɗen yewtude kon, goɗɗum e mum tarday. Ko ɓuri kon noon, sa noddi ko ya potto télé on, haa gayna yewtere nden, continue ndaarugol télé on. Donc, ko noon tigi woniri, musidɓe, e mi haalani on numéro téléphone men on ko 78, si ko e nder Sénégal wonɗa, waɗa 116 82 38. Mi rewa ɗo, mi yaha Kédougou, mi salmina ɗo wono DJ Matar, Alseyni Soare, Amadou Touré, Dit la Vérité, Jemma Gooti, goɗɗo kadi noddi. Allo? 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 Oɗo kañ kadi no woodi ko ɓe woni équipe de. Jemma Gooti, mi salmina ɗon kadi, respect, Hawa, kañum e Demsi Payku. Ɓe fof ko Kédougou woni, mi salmini ɓe, mi landike si ɓe jang. En tout cas, hakkilanno e maɓɓe, hakkilanno e wa Kédougou, e wonɓe toon ɓe fof. Mi salmina kadi Elga ɗo e Bantako, kanko e Moussa Sefou Bantako. Mi salmina Hélène Bondala, kañum e Jeylan, ɗo e Duta. Donc, en salmini wonɓe e ndaarde Jama TV ɓen fof, wona o ma o. E haray do émission men on ko Emba mi Niisi, si mi annduno o wiyete. Emba mi Niisi noon, sa joɗɗi ka miijtike, a tawa no woodi piiji buy ɗi tagaaɗo niisata. Niisa ɗen noon no firti buy goy. No firti buy. Donc haray Jije, mi sikki tun émission men on neɓata, haray koko woɗɗi. Est-ce que mi wawa heɓde ɗon clip gooto, après waynodiren ha laawol goɗɗo goo kadi, ha e mercredi, inchallah, à partir de 21h30 ha e 22h30, émission La Guinée Ke wonta nde ñande, inchallah. One, two. Adon komode, adon. Allô? Allô, allô? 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 Voilà, ko ɗon tigi woniri émission Emba Mi Niisi, enen e Jije Bouba, ɗo e Jama TV, cité Ensemble. Haray mi salmini on, onon noddunooɓe ɗo e Jama TV ɓen fuu, na o ma o, si mi konti tun, mi faljay walla mi juuma. Haray mi andini on abonné ka Jama TV ka YouTube walla ka page. So on waɗi giɗo Jama TV, on heɓay page on ka téléphone ji mon, si ɗon faala ka golle. Haray kadi on jotto ɗon, ndaaron ka téléphone mon émission on, hara o rataali on, sika ka cuuɗi kadi on ndaaray. So waɗi recherche ka téléji kadi, on yi'ay Jama TV. Donc min, émission an on ko wano hannde e samedi, si woni 14h30 haa e 15h30, e waɗen émission Emba Mi Niisi si mi annduno. E wano e alarba on, en waɗay 21h30 haa e 22h30, émission La Guinée Ke, enen e Guinéen ɓen fof. Donc haray mi salmini on gooto kala innde mum nden e yettoore mum nden. Mi jonna on kadi rendez-vous janngo. Hiɗon anndi spécial Tabaski no woodi janngo e nder Jama TV. Haray si tawi woni tun juulaama haa gaynaama après midi on, mi sikki tun ko wonta ko à partir de 14 heures walla à partir de 15 heures. Ɗin ɗon heure ji ɗiɗi. On faami, hara yettesooɓe ñaami baali ɗin, ɓe yari boisson on, e ɓe yarde ataya on, waɗen spécial Tabaski. Donc rendez-vous janngo, inchallah, si tawi woni en juuli e jam moƴƴere. Mi salmini on gooto kala innde mum nden e yettoore mum nden. Min na on bye bye, ciao ciao, wota on accan, mi accata on. Merci beaucoup.